ko naturu baturu inna goto baba goto no hande ka ko siewo gonde e mudum ne mbiyan siewo denewma e mbiyan bandira e meden e joddibe meden dum woni haabe en calminibe do sanne kaado kanye pullo ko inna goto abba goto non kaado kanye pullo kambe woni joddibe nene mbiyambe fa hambe tinno be judondira dendal mabbe hakkunde mabbe e fulbe be tinno be jokkondira hakkunde mabbe e fulbe be anda wala fu gondo ton o be buri badade fa fota fulbe wala fu gondo ton burdo yidde be fa fota fulbe nene miɗen andi haabe kañum ndu ana yiɗi fulɓe sanne nenne e mbiyam e fulfulde kaaɗo kañum e pullo ko inna goto abba goto non e mbiyan kasen e kaaɗonkore naturu baturu nenno fulɓe e kañum e haaɓe naturu baturu inna goto abba goto gondal gongal hakkunde meɗen ngal gaɗen gondal lobbal hakkunde meɗen enen jodduno e ley laamuji ɗi fuu enen woni ko jaltiditta enen naatiditta nden hakkunde meɗen e haaɓe ko naturu baturu inna goto baba goto